J'ai bien réfléchi hakkilam nangi siyima ceerno ma o biyeteɗo ceerno mum hande koydam tan ko mallakam hen waɗa feere mbiyam Jeynaba e yande hawre tellade min sinno ko laɓam hirsanno tawanma yi ceerno moɗo ɓooyi kono noon wuuri sukoro faani sabu nde kalantumami haala makko nde hakkille ma nangamen kadi mi ɓooyi wiidema ndiyam ɓolam lambata sa wone aduna a dillinto sababu sabu ceerno moodi kam hande hade janngo aɗa andi kam ko min joƴƴinimo ɗo kadi yaaduma toon koko jinnomi hanki taw hande arani wadde so tawi yeehi ha hakkille ma are yaade ceerno moodi jogotomi hen tan ko wettare wona ɓeydi ko kalantumami ko mi wiidima no feewi ɗum kay yo wano a yettima to makko min kono noon yaasi a majjani hakkunde me booba moƴƴere fof booba waɗani o fawi kam place booba teddugal fof waɗani min mi yahat ha mi dañat gacce min hakkunde me booba hande sinno ko saga fruit d'amour men min jiyat ɗum mine makko woni ɓiɗɗo no ɗoga e nder galle ko ɗum tan haadi mi ɗanade te ana andi hen hunde Jeynaba haalam hanki tan woni haalam hande mi wima wona leeso wertama fof ɓesmo dañi hen kono kadi sa dillini sababu wasatama Allah waɗanno ay an ko jawata ko walla min ko jawanmi ko enen ken haalpulaar en honmo yawani ɗum sa wone aduna mum a dillinto sababu te aɗa andi welani ndewa e neɗɗo tan ar mbaɗen ɗum ar mbaɗe ar jehen to ceeto ñande fof jamma e ñalawma suba kay kikiɗe so ɓooyi jomum so fuuyi seeɗa ne wawi sikkude ma taw ko goɗɗum taw wona haydara ko ɗum tan kono noon ɓaade a haali ko kalɗa ko yo wano yettima to ceerno mode yo ɓernama lew kadi a yi a yasin a majjani jamanu mo gonɗen hande o ko bammal wiyata ko tan jamanu waylo waylo hande ko booba waɗantami ko min mbeɗa wawi yawde taw goɗɗo ne itti yibere mum no fawi ɗum waɗi miijimi gaño no wawi joɗade da itta hunde waɗa hakkude men booba min mbasa dañde ɓiɗɗo wallahi Jeynaba a haali ko kalnomi ko tan nani ani a wawa rewde e neɗɗo tan aɗa wiya ɗum mbaɗen ɗum ɗo tan aɗa force ɗum so ɓooyi tan wodat no yiiri joni noon ɗum ɗon fof e waade noon ɓaade yettima ha ɗo ko wiyete ko juuɗe heewi dande ruttade wodani ceerno moodi kam enda goɗɗo kono mami noddu ɗum noddumo noon mbiyami ɗum ar toon noddumo joni mi wiyamo ma ar toon kadi an wonanma tan ko yaade to ceerno moodi ƴeewanma mbiya ɗum ko naggam e naggam ko heddi ko fof koye jungam hewde tikoɗa komi kaga anga yaɗande hoore kurɗo kay komin foti wadde ɗum mi waɗani ɗum de aɗa andi mi waɗani ɗum ɗum wawa wonde
Allo Moussa. Ça va Diallo? Mbaɗɗa tampere selli. Jam woni toon. Alhamdulillah. Eyi mi yii fof. Mais Moussa aɗa anndi won komi famani. Eyi. Kono woni komi famani mi yii document ji ɗi fof. Won ko ngannduɗaa mi famani ɗum ɗon. En mbawa wadde inventaire 2 mois garten kadi de la fois passée n'est-ce pas min ngabbino ha 30 millions non pourquoi cette fois-ci min tello ha 20 millions tottam explication o ɗon eyi écoute non mi jaɓani marge amen fonno yaade ko minimum min jaha ha 40 millions a faami min jaha ha 40 millions mi wawa jabde ɗum wawa wonde allo Moussa woni koye fomtude men quoi heɗo mbima min mi wawa jabde ɗum ɗon non jeew saɗa liggom pamata ka gonda koye liggade sa liggaki mbiya kam mi liggaki ala ko mbatta kam expliqué nanɗo rapport uji ɗi foof nanɗo henne ala ko woni hen ko ganduɗa mi yii hen bamtare ala ko jiimi hen bamtare ko woni ɗo henne ko foof koko telli pourquoi ça mi wawa jabde ɗum ɗon heɗomi sa yi goppumami ɗum ɗon c'est pour cela que par ce que mboɗo jogui ma hoolare mo yii liggey ma par ce que ne rewi lawol kono en mbawa liggorade ni henna wawa wonde jeew Moussa aɗa no mbatten min mboɗo foti yaade Amérique mboɗo foti sodoyde des conteneurs mboɗo sohli kalis aɗa andi ko mbiyatmami argalle jewten par ce que an ko kalta kam ɗo henna ko mi wawa famde ɗum ɗon argalle jewten ko heddi ko mi wawa haalde ɗum ɗo hen genre de travail yimɓe gon ɗo henna no liggo no bonna Kals Fils Miriam noddi kam de Miriam holo Miriam goto ko wima boy an Miriam kam baɗum liste noir an Miriam est ce que mo jogui joom kanko mo jogui joom kay an Miriam ene yinma kadi Miriam aɗa andi ala mo yiyata sowona an ɗum aɗa andi ɗum ɗon mais Miriam ala droit ene nodduma ɗo ɗum liste noir te kala numéro mo nodduma sa andi ko kanko mbaɗama liste noir oy boy arrête aɗan ko woni Miriam o hoore mum kanko woni mo ala hakkille an jokkuɗa min mi wonon ɗo mboɗo wuura affaire yidde en naatiɗo yaltiɗo Miriam ko yiɗi ko mi wawama ɗum waɗande boy wat sey sara mi haalanma jamma e ñalawma o yiɗi ko min kaldu téléphone whatsapp am o yiɗata mi coupa appel vidéo o yiɗata te ko ɓuri kam en musde so ari ɗo so nani téléphone am soni rek o mettina te ɗeɓɓel ngel o yiɗa mi haalda e hay goto hay somin jalti o yiɗa mi haalda e hay goto ɗum mi wawa ɗum continde boy mami haalande gueɗel gotel belɗi juɗɗi gasata e maayo ayi ko rewɓe ndewe ma ko jiɗɗoma hen ene saɗi te Miriam mo jiɗɗoma sa yi so debbo waɗima pression rek chaque instant ene nodduma chaque instant yiɗata ko haaldude ma andu on ko jiɗɗoma won hen noon jiɗata ko tuuyo e muuya tan an cikkata min mi wona ɗo mboɗo wuuro gurdam mi haaɗa e Miriam ɗo mi ƴetto ɓerdam foof mi totta Miriam min ɗon affaire aji min mi ala hen an aɗa andi kam min sa joguiɗi kam fawde pression to pawonma mi ƴeewoya goɗɗo te boy an cikkata wonde ko ɗum woni gurdam chaque jour que Dieu fait so tawi mi yihima mi yiwi debbo biɗomi vraiment rokkam copain ma o Kalidou il est beau mboɗo yiɗimo cikkatama ro sa wuuri ɗam ɗon gurdam boy aduna o faɗani e gorde aɗan ko mbiyanmami an woni ɗo aɗa haala Miriam
boy debal won ko gonmi goddum holko gonɗa ɗum wala hen code ɗum haala kayko non waɗum décodé boy non wat sesti aɗa wiya kam an hana kaalidu tan jiiɗa an hoorema noon an joni boy mu dardimi sa mboɗo haalde e makko wiya kam rokkam copain ma dijo dow an ko min tan karata boy aɗa andi min ma en gona gotum an kam so tawi aɗa haalam mata ko makko yejji ɗum par ce que kiwo yiyatade mum kono an kala debbo mo gandanɗa hoore ma yima hay sino ko lawol gotol wiyata wonde ko ala ko hande to hoore ma so wona e ma min chaque instant an ko mama diani chaque instant mi ardema mbima oɗo debbo yinma walla yinma an hoore ma ɗani ɗum est ce que mi haalnima no foti rewɓe joni kaldanmi kala mo kalɗumi hen wiyata kam tan walla min numéro dijo dow an wat sesi rek an joni ko caggalam tan gonɗa kala ko gasmi tan gubba boy an honoma ala an hoore ma ɗani ɗum ɗum noon wonfere noddami remde boy boy somi dañi tama ko momi noddumo min mi yiiɗa pression an aɗa andi kam mi yiiɗa pression boy maire mi hoore mum kanko noon yiɗiri wurdude ni ɗum wona gonɗum ayi joni relation ko timpo aɗa kadi gorko o jaam goppama oɗa falay surtout ah bon oui ɗum woni ko jiiɗa Togar amul param sere kada bi afde Daida gel ada ko ngam be rewa be non tokar hali gonga badan sen badan tam barkal kay hali gonga tigi kay tam tan kay amot wallahi min kay badan tam mawdu barkal kay kila joni su ay mi wallahi gel ngar ko ndindra da be ndindra wallahi ndindra badan tam mawdum kay barjambo rabu sala wurna ar kam jora saside andal amadou ada heavy activité ko tokar an nder gonɗa gori gara bubu tan joni absane so tan mbatta joni an kam pulago haydan ha da ko Dakar Dakar de gari Dakar waɗa changement wadda change ɗo change guri ala wallahi change guri min kaymi sa wuram min kay pullo tigi ka jolof naaɓe tigi mi sa wuram an mi yedda ɗum toga ɗes noon an inde ma no boniri wuro to ni kay an kay aɗa andi kam natti won ko bondi indam inde ma boniri goo a jippinta kon faami gaɗo fo mbiya Dakar no faaɗi iwi jeeri fati waalo Amadou aɗa andi Dakar no faaɗi mbiɗa andi min Dakar suud e sar wawa jippinde koɗo pour wawa mi wawande de oɗo hono wiyta min kumayel o ndena aɗa ɗo safrade hoko mbiɗa ɗum Amadou dentumi haalalma Amadou min jolof naaɓe koɓe yiɗi mi wawata pourquoi mo ñiidema muusi fof paaya Dakar hoore ma muusi paaya Dakar min noon min dañani kalis pour ɗum ɗon la ilaha illallah mi dañani Amadou min waɗat takkale feere ma boni an a yalti leñol Allah ne seeɗi billahi Dakar waklima a yalti leñol ngol carrément min mi feerta dañte a yalti kay ala mo ñiiri mo muusi mbiɗa ara safra an yimɓe so garani ma hoɗo garat seɓe gari mbi yaha galle yor galle makko no fa galle yor no yaade tokara an tokara min komi jedduɗo andal min komi jedduɗomo tokara an billahi ni mbaɗɗa guri gara Dakar tan makroɗa carrément hoto pawɗa ɗum tokar Amadou min dal mi accita wuuro amen accide mi ala tagi mbiɗa acca tagi mbiɗa acca vacance hikka rawano ari wuuro komi liggoto julde taske yawtude ari wuuro komi liggoto gasi komi liggoto ko ɗum ɗon liggey ma ko ɗum ɗon taktak mais min mi accata leñolam de acci kay accide min kam aɗani min kam suttama acci onon moom acci on ko kaali ka moƴƴande yatan ko yimɓe kaali wurtan layan maɓe onon min wona hersata bo billahi aɗa hersata kala tawɗa kam tola min kam ni wettata eyyi bettanima ala hande mi herti andu kam ɗo ay ko wonnimi mbaɗa juuɗi mbaɗa fitta mbaɗa dariɗa e damar galle nde andene min ko ɓurnimi ko pour yaltude min jimami nde sah mi jabbuɗo mbimi we aɗa selli machallah ça va min ko ɓurnimi ko noon est ce que ko pour yaltude na mais aɗan ɓonni blouson ma moƴƴo allah ɗum ko pour galle
ɗum ko pour galle ƴewtan ɓettirɗa kam jaltu mbimi yomi focc koyɗe ɗe seeɗa no mimine yomi focc koyɗe ɗe seeɗa tan jaltumi hakkillam woni ma trop ndeysan mbimi chauffeur huɓɓ oto o jehen ko noon Allah waɗi en ay hakkille kanko mbiɗo yiya omon darama e rétroviseur o gandumi o wiyata oɗo kam to fayi e blouson makko par ce que mi yeehi heewani yaltude e blouson eyyi ko gonga no hakkille ma wonirno yamni noon hakkillam wonirnoma mbinomi sako mbo nodduma gara jewten Allah waɗi tan dewɗa ɗo nde mata ko musique kam tan no toɓirɗa kam ni excellente ravissante en fait wonka andani min darani mbani mani c'est vrai machallah kono ko woni nder ko ɗum waɗi kam intéressé mais aɗa andi hande mi yewtide e ma mi hannuma ko ɓennumi nda hande eɗen woni e jamanu mo ganduɗa hayso mi hannanima hunde ma yaa wi jaam yero ande a meeɗi debbo mo ndesɗa o Zahra meeɗino resede de est ce que a tini ɗum ɗum wonna sok e maɗa mi hirsat kala kalɗo hakkude am mi hirsat anani ko ɗum tahi anani Allah waɗi noon ndesenomi de yoro mbaɗa wuuri ko ganduɗa Habibi ko muuse ɓerdam de mo ndesodirnomi o komin koreji mais Allah waɗi min gamnodirani ta ko États-Unis o wonno mariage o bon mi jaɓano sah premièrement mais après nanme mariage o à cause de nenam wonano guilli mais yero mbaɗa wuuri ko ganduɗa ngal dewgal yeccittaɗo man dewmi maayo o gorko no lepti kam lepteje hay fiide kam omi fiyanno kam billahi de violence de la femme hollen wayre aduna fiide debbo honne natti yeede o fiya kam hay ɗeɗɗude kam sah o meeɗi ɗeɗɗude kam goto jour o welata tan o ƴeewa kam mi haalatama haydara de o fiya kam hello arrête Zahra arrête ko gurmi ɗon ko mi wawa wiidema ɗum ko ɗum taki mbaɗa yitma no feewi te hakkude men ko mbaɗa huuli ko wayni heɓɗo kam hen ɗum tahi yero mbaɗa tottuma confiance mo ganduɗa ko min tan e Allah gandi ɗum mi yiɗa hay dara ko bonni hakkude men oɗo wayi mbatta ko amen sa waɗi min hoɗum mbaɗantama haɗa ma amen kotina biyentinde oto hersani ko ɗum wurmi ngal ɗon dewgal te yero jimmi ganda hunde je t'aime de tout mon cœur te mi tottima hooram an andi noon en tout cas ko jinnami haalandema ko ba j'ai perdu le mot à cause de ko kalanda kam doyano ko mais gorko fotani janngude debbo ene fiya ɗum ñanden mi haalnimama ɗum ɗo ene mbimami la femme ko sexe faible mi meeɗa jettade debbo saka mboɗo fiya ɗum par ce que yooɗani kala gorko miijotoɗo omo dañi sœur ou bien omo dañi mawniragal mum debbo ou bien omo dañi miñiragal mum debbo ou bien omo dañi bingu yumma ou bien omo dañi bingu baaba a yiɗa sœur ma ou bien bandiragal ma debbo yalta yaha banggue goɗɗo yaha banggue goɗɗo ɓe naggamo aɓe mbaɗamo maltraité donc sa jogui sœur janane aɗa foti toppidade accu ko mbatta ko arrête toi aussi non arrête toi aussi arrête mais batam de ko non arrête woppu ko mbatta ko annen non arrête ɗum wonta heɓdema arrête toi aussi